Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe mi sanni on, miɗo yetta on do channel men ngal albarke en gadditindinore hanne status. No wodi wakkatire goɗon tawa hi status neɗɗo ko photo ko video aɗa yiɗi jippinagol kuma a anna fu no jippinirramo togon sai gaɗa screenshot, a waɗi screenshot sai gabaɗama photo ɗum video ɗum wurta ko video kama heɓata kadi wurtingo ɗum. To amma ngam majjo en gari jahen nata nder WhatsApp mi holla en lawol gol jippinirta status neɗɗo en ara haja ɗum sai gari en naten ton to giɗa status winna nder WhatsApp meɗen. Ok, de en nati nder WhatsApp me on giyan hana ni joni ko wa status ɓe mi waɗata WhatsApp hamɓe lildoyan kujjeji giɗon ko wanni watta status mum. To joni on gi sai mi waɗa misali mi nata nder video gol giɗon gol, misali ni joni video gol tawi gol weliyam, to hana misali ko photo ɗum kedara mi nata dow status o ma. Ok, misali ni joni mbaɗa nata video ɗum mi tawa ɗum fottaniyan ɗum weliyan ko photo o miɗo yiɗi mi jippina ɗum. To eɗen anni photo kane oɗan screenshot, amma video ka dole de hana a wurto jippinirta ɗum non ɗum jippatako. Joni misali ni hana video ɗum mi nati joni. Ok, hana video ɗum joni ta ɗum fottaniya miɗo yiɗi mi jippina ɗum, to lawol gol tokkanmi mi jippina ɗum. No wodi lawol gol mi tindinta on tokkon jippinon videoji. Kala neɗɗo fu turo video mum nder status a jippinan ɗum ko photo a jippinan ɗum nder waya maɗa. Ngam majjum en jeehe mi holla en lawol gol tokketen. Sai gari en nati nder Play Store, hinga naddere Play Store maɗa. Ok, no waddanoyde hanani sai mema ton to searching, ko gatten searching ni kam woni status saver. Garen binnen status saver. Ok, sai garen gaɗen searching. Ok, hanani no giɗon ni no waɗano on status saver ko ɗuuɗi, amma sai garon daron dirtoɗo ley eɗen dirto. Ok, to min gel giɗon gel status saver application ɗum giɗon kanƴum mi gollitirta. Ngam majjum miɗo holla on shawara gollitirongel ngam mi anna jam holla on gongel je on gollirongel ton gollay, amma gel miɗo gollirangel kuma inchallah kala video fu ɗum giɗaɗan dalode. Joni on gi min waɗi story maggel on gi joni sai mi witta mi nata waɗa minimize mi wurto. Ok, joni a yi min mi jippiningel, to an on ma in a wala ngel a wara ngaɗa install maggel. In a waɗi install maggel a gayni nden gaɗa minimizing burtoɗa. Ok, to joni on gini rangel ɗon ra application ɗum ɗon nder waya an, to sai wara mi nata nder application ɗum. Ok, on gi no maɓɓitinata hanani no giɗon ni. To joni on gi alama wana maɗa daloji alama dow kuugol ko ɗon ko giɗon, sai mi wara mema gel memi dow mum ni photo fu mi jippina mi wara mema dow mum, gol memi dow mum fu mi jippina. Sai mi wara mi nata ɗo to giɗon video ɗo yeeso ɗo inde video mi yiɗi mi jippina kuma videoji ma ɗo kerrata. Ok, to on gi kala videoji ɓe turo nder status maɓɓe fu raɗɗi ɗo, kala gol mi haja fu mi jippinan. Hanani no giɗon ni joni on giɗo ma holli alama videoji ɗin fu no wodi to wanirta alama waɗi alama downloading fu to memuɗa hay hollima alama good. Ok, ok, to lawol gol tokkata jippina status fu mo giɗɗa
inshallah ton futu kilawol gol no jippina ton jeggite ganno men subscribe